Assalamualaikum warahmatullah. An derram daro de video lamdo indam Adamu Haruna fondateur Jengol Pulaku enanta ala marketing. To fudi larugo video do laru video do diga arande ha yahugo ragare eba pama dumi jumbi di ngolo do video me do ngolo ta me do woni très important pour toi musamman an pullo wato mi do wolwa do an tanki Adamu Haruna fondateur Jengol Pulaku TV enanta ala marketing mi do mari de progression jam didi de dimi watta video ji mi do yerba hatton e mi do mari de himbe larobe ko mi watta man do donc c'est de ça que on gi mi do wada video ji man do gam ko mi wi banni do mi andi dans d'autres gens vont se moquer de moi gam mi wadi mi wolwi mi wi gonga e video ngol mi wanno ko sali no fu mi wolwani enen fulbe wobe fere e oniyam bi ko mi wolwi may do dum gonga ka feeni be mani be getti wobe fere bo busti dum e oniyam pudiyam fu do maka me kada mayam e plus important ke mi andi mi mari abonné en watambe ko mi watta hakkilo be don dara dalila me don mi wolwata ka en tant que Adamu Haruna fondateur Jengol Pulaku TV en hala marketing ha Jengol Pulaku TV do en no mari plus de 8000 abonné ko burata himbe ujune jeetato abonné ha Jengol Pulaku TV don dara de video ji di watta ton en non ha chena min hala marketing bo plus de 2000 abonné hatton et non ha groupe telegram do en no mari plus de 1000 personnes hatton ha groupe ma do et non en no mari groupe ji whatsapp bo ko burata groupe ji jeetati himbe do sivi de ko gatten maydo an garo wolwa critique do ko mi watta a wi'a ko bido billi mi do wolwa réseaux sociaux mi yerba kaza mi do layma mi ma yaw nastu laaru ko mi wadi e to non gidda an bo yawa ma créuje maada aya wolwa ngiya to himbe may darete wollugo ha réseaux sociaux may do ha himbe dara dum ma goddo do yottoto dum on wollu an may ngiya amari to gerbata dum ha himbe darana min mi do mari progression diam didi plus de 10 000 personnes daratam ha chaîne may do be do abonné be do goni intéressé be ko mi watta kanjum wadi be do dara de ko mi watta may do kanjum wadi ha mi wara mi holwa e mi do wada video lo bo mi wala ngol ngam ha mi suna goddon ba mi do wala ngol on mi do wende de ko gontiniri ngam dudbe nder mede do sinka de situation ji di gontiniri musamman enen fulbe arande man do dum mejo mi mi wolwa mi wolwa wato burna ha mi jodi fu mi nana burna meden fu do sinka wi'a enen fulbe en cakitake ha kala kujeji di gantin fu en cakitake en baawo en lorake baawo en cakitake en dalama dum bojjidi dudbe nder meden mboyata en non dilagol man do bo dudbe nder meden do sinka de marbe meden marbe laabi de wallitago enen wonbe lesdo be ballititako en masalan marbe laabi ko ha gomnati ko marbe laabi misalu marbe jawdi de ko be ballito enen be finance en de be kebana en de kuude ni be kebanta en be ballititako en dudbe do sinka do aybabe e min bo mi yaha ebe mabbe hatton ko sedda sakirabe mi andi ko do jaman dum e hujja mara je yayi ebe mabbe man do dalila may do mi tammi ko go hujja amma do kam de dum min wi de ko warani amon dum ide amon na mi wi non woni ba min ko warani amon to ayi de ko mi wi may do dum yaadi be numo mada ma falillahi alhamdu to yaadai bo anaftira be je mada arande man kam se pama woni go sakirabe enen fulbe do en no mari nyawyel gotel yahugo didi nyaw man do to edi taado e berde meden ni en tabake ko ne en sakiti baawo may dum dumeju marande man do go kam nganyandi en no mari nganyandi wane goddo yidanay tana mudum e en ballidirta e soyde kawtal hoore en kawray hoore en ballidirta en gidi mundira kanjum ngam mana nganyandi man do e didagol man do bo en no mari soyde munyal en ngala munyal sakirabe soyde munyal do torra en enen fulbe burna meren fu ngala munyal ko wadi mi wi banni do ami won non misalu man do banta himbeji be gondude nder nder jole meden misalu chrétien en be gondude en no ngiya hambe to be nani hunde do nde wawan nafugo be do duubi sappo ko burata diga jotta do be pudde dabbutugo hunde me do be tokka be hakkilo ha dede wakkatire de be biibe may do ngam heba be keba hunde man do heba ne nafa be e enen bo non gonden na ko nasara jo to be wimo to wadi hunde do o andi nde nafo e baawo do duubi no gas ko 30 ko 40
o andi o tammi resugo ha mare to diga jotta o fuɗɗan o tokka o munya o hafata ha wakkati man o waɗa o resa ha mare kai ko da o andi wakkati mai ɗo tawatake masalan a tawan dottijo oɗo mari duuɓi 80 ɓe mbiyamo hunde ɗo to waɗide sey ɗo duuɓi 50 nden hunde mai ɗo nde tammi nafoygo emo andi bo wakkati mai kam ɗum hunde on hande ko nden oɗo waɗi duuɓi 130 caɗɗum o wona ha duniya na enen jogi balɗe mako ena hanko jogi balɗe hoore mako mais to andi hunde mai ɗo nde tammi nafoygo wonɓe les mako ɓikkoye mako ko taniraɓe mako ko famille mako to o waɗan hunde mai ɗo ngam nde nafamo ngam nde nafa ɓe heɓa o acca ɗeɗe koda tarihi ɓe mbiya wodi goɗɗo feere wonno kaza hitande kaza nda ko o waɗi nda ɗum ɗo bo ɗum waɗi ɗum nafa ummatore amma enen bo enen to ɓe mbi en hunde ɗo nde hosay wakkati ko ɓe mbima ɗum duuɓi 5 ma a yiya duuɓi 5 kam est ce que mi andi ko tammi wonugo duuɓi 5 mai ɗo mi wonay ɗon ko mi wonata ɗum a wurto haala mai sam wala ko yaɗuma be numugo accuma mi wala ko ɗum nafa ko ɓikkon am ko taniraɓe am ko leñol am en ngala ɗum sam haaje meɗen fiyugo be ɓuutugo ɗo ndedi haaje meɗen eni kam suno maɗa fuu a waɗa jotta heɓa jotta to wima hunde nde hosay wakkati ni en puɗɗa yiya en jaha ha en coma en acca ɓe ma ɓe puɗɗuɗen ni to hakkila ɓe continue ha en jaha en tawa ɓe reysi se warta jotta ka en lorake ɓawo warta enen woni huwanayɓe ɓe enen woni boyi en maɓɓe to ɗo ndede soyde muñal no torrirta en sakiraɓe noy dede ko mi wi en ɗiɗaɓol may ɗo bo ngañani ɓe soyde kawral hoore en ballidirta sam en ngala kawral hoore jotta banta haaɓe man ɗo chrétien en ɓe gonduɗen ko nasara en haaɓe ma en ngala haaɓe ɓe ɓe gonduɗen ni to ɓe ngi goɗɗo ummake nder maɓɓe e mo mari talan hunde feere ko jangirde ko kuugal wongal ni an kam ɓe ngi hunde may ɗo nde nafay to wala mo wayen no huwira ɗum ɗo ɓe sutenanmo ɓe mbawa ɓe kawra ceede no ɗum wayi fuu ɓe kawra ɓe gerɓamo o yaha o yahata o heɓa andal hunde man no bien masalan ɓe mbawa ɓe gerɓamo pays étranger ɓe andi to o yahi o nafi o nafa e hoore mako ha o loro o wara on nafa ɓe pat maɓɓe ha village maɓɓe misalu ko bo ha famille maɓɓe e non may ɗo bo to ɓe gerɓimo o yahi o heɓi o reysi banni man o yejjititaɓe o loroyto o waɗanayɓe ha famille maɓɓe ko bo o lorano hosa ɓikkon maɓɓe o waɗana ɓe laawol hamɓe ma kam ko waɗi ɓe suteninomo hamɓe on ballitimo jarimo deydey ha o hewti man fuu o yejjitita be maɓɓe e enen bo enen to en gi goɗɗo fuɗɗi waɗugo hunde en gi ɗum hunde on ma banta nafoore sei en puɗɗa critique go dow maare ɗo en ngara ko aybo ko watta man ɗo goɗɗo feere anda ko watta mai ma ɗum ɗume jumda bo anda sam to ɓe ƴami ɗum ni ko anda ɗum ɗume sei wiya kai kaza ɗo kan na ɗum kaza na hunde nde wala nafu goɗɗo haɓana wiwugoma deydey ko watta mai ma ɗum keferaku tawi to ɓe ngi en ngi goɗɗo e heɓa no famɗiri fuu oɗo heɓa seɗɗa laawol no gatten fu en ngara en bloka deydey ko heɓata man ɗo mbaren ɗum sam ngam ta o heɓa o évoluya ɓe mbiya nda wane ɗo ma nyande ummi amma laaru o nafi suno meɗen fuu kala gonɗo yeeso goɗɗo fuu yiɗa gonɗo ɓaawo muɗum yi'a gonɗo ɓaawo muɗum ummake salitake ɗum to en giɗa noon kam no jahirten yeeso dole en taboto mo fuu e ha woni man ɗo to goɗɗo yi goɗɗo heɓa ni ko watta fuu waɗan laawol deydey ɗum blokkiri deydey keɓal maako man ɗo to yi wawata blokugo keɓal maako man ɗo to hakkila wiya kay wane ɗo kam kuugal ngal o huwata ɗo kam ko heɓata ɗo na ɗum kanjum tan waddantamo ceede ɗo no waɗi pat woodi ɗo kam o ɓaarori ɗum tan woodi ha o heɓirta ceede man ɗo sei hollamo kewo oɗo wiya himɓe wane ɗo ko huwata ɗo na ɗum kanjum o heɓirta ceede ɗo woodi ha o heɓirta laawol wongol ngol hanayi to hakkilayi ceede ɗo na ɗe mereje misalu ko jawdi mako ɗo na ɗi mereri non tan o fotayi o heɓa kaza ɗo goɗɗo holluma hunde nde watta sam kaza ɗo kam ɗum watta kala wakkatire nde mbiɗa hunde nde watta fuu to a wi hunde nde watta fuu to a waɗi ha ngandi maɗa banta ɗum an woni gaɗowo hunde man to an woni gaɗowo hunde man kam nde watta amma kala nde a numi a juttini fuu a numi gaɗowo a numi ɗum Allah woni gaɗowo a numi ko waɗi a andi wala ko saldorta Allah a tawan wala ko wawata waɗugo kanjum waɗi min mi yerdaki goɗɗo wiyayam a wawata waɗugo kaza min hoore am mi yerdaki hunde no nde mi yi'ata nde saɗiri fuu mi wiyata mi wawata waɗugo nde mi fonay tantugo deydey chance am yi'a to Allah waɗi mi wawayi na ɗum geɗal am to Allah waɗi ɗum geɗal am bo
mi wawan mi habda mi heɓa ha mi resa majum, mais mi yerdaki goɗɗo wiyam kaza ɗo kam watta, ko kaza ɗo kam mi wawata, ko min ma mi wi'a mi wawata, ko goɗɗo wi'a mi wawata, mi yerdaki banni. Mi tammi en fami sakiraɓe, ɗo kam a wi'a mon miɗo hokka on. To jotta enen ɗo en pela dede ɓe marɓe yaake man ɗo, ko ɓen dede marɓe misalu ko manguel feere ko ha gomnati, ko marɓe jawdi, en mbiya ɓe ballititta ko en, ɓe kosata ɓiɓɓeji meɗen ɓe gata ha kuuɗe, ko bo ɓe finansata dede ɓe ngala meɗen. Goɗɗo lattiɗo wakkati ko habdata ha o tefa o heɓa, emo yarna be fooɗu fiɓa mako, emo yi'a nda himɓe dede wonɓe dede wallugo mo, marɓe lawol no ballira mo, ɓe cali ɓe balla mo. To ɓe gi o fuɗɗi ba o reysan, ɓe ɗo kaɓan ha ɓe busta dede ko watta mai ɗo, ɓe ɗo kaɓan ha ɓe bloka ko watta man dabo, to ɗum blokaki ɓe loro ɓe ayba ɓe mbiya ko watta ɗo kamma ɗum labari. A tammi ngam o heɓi o reysi ko heɓi fu, o numtanɓe ma, o numtanɓe na, o numtataɓe, ko o numti ha o walla ɓe, o numa nda ko ɓe mbiyanaynomo de, sei o wurto hala maɓɓe tan, ngam ko waɗi ɓe kaɓanayi ha ɓe sutenamo diga wakkati ko o yaranno bone, ɓe accimo o yerɓi feere mako ha o heɓi ko o heɓata, dole ma ko habda o gera ɗum feere mako. To ɗo on torrata en, amma ha ɓe gonduɗen ɗo, ko nasara en na non ɓe goni, to ɓe gi goɗɗo mari talan hunde feere, ɓe ballan ɗum on, ɓe sutena ɗum ha ɓe gi'a reysi, kambo yejjititta, kambo to ummake no waray walla wonɓe les maɓɓe, wonɓe les muɗum, ko ɓikkon maɓɓe, ko taniraon maɓɓe, e hamɓe bo to ɓe ummake hamɓe ma ɓe ɓe ballano, hamɓe ma ɓe balla e woɓɓe, ɓe gi'a dede kujeji maɓɓe pat e nyaha yeso, ɓe ballidira ko ɗume pat e yahi normal, mais nayi enen je meɗen wonayi non. To ɗum ganyani ɓe soyde kawral hoore, ɓe soyde ballidiral, ɓe soyde muñal, ɗo on ko torrata en, soyde muñal ɗo banta mi wi on, soyde muñal ɗo e torra en. ɗuɗɓe to nani hunde ɗo, mi wanna on exemple, ɗuɗɓe ɗo mata yam, min miɗo mari chaine YouTube ɗo, miɗo waɗa vidéoji, ɗuɗɓe ɗo ƴamami Adamu Haruna mi nani aɗa waɗa chaine YouTube ɗo, YouTube ɗo yoɓe, no YouTube yoɓirtama, to mi matini ɓe, ɗuɗɓe mbiyayam mi yiɗi créa chaine YouTube ngam nani YouTube ɗo yoɓa. To mi wiɓe amma YouTube ɗo, to a créi chaine YouTube maɗa ɗo fa, na créugo fuɗɗugo waɗugo vidéo be yoɓego, on moins a hosay wakkatire, wodi nombre abonné je ɓe ɗaɓɓitita, be nombre vie je ɓe ɗaɓɓitita, to a sikkiɗi ɗum nden a monétisa chaine maɗa e fuɗɗa yoɓugo ma. Goɗɗo ƴamami ɗum hosan misalu wakkatire nden, mais ɗum wawan ɗum hosa lebbi 5 to a tiiɗi, to ko a watta man himɓe ndara goɗɗo wi'a lebbi 5 mi waɗa vidéo 1 2 ha lebbi 5 ɓe joɓayiyam, oɗo wi'a wawata, sei wurto hala man ɗo. Donc enen en giɗi fiugo be ɓutugo, sei en muña on, to en muñi ɗo, ɓe mbi muñɗo defay kaaƴe, mi tammi banni e ballol ngol fulɓe e ballata. To ɗo on dede ko mi waɗi mi matinen sakiraɓe, réfléchisu boɗɗum, anuma dede ko mi wiɗo ɗum gonga, mi wina ɗum fewre. Mi andi yimɓe feere kuɗay yam mbi'an ko jottiɗa an ma ha garata mbi'a wolwe kaza ko nandi be majum, ɗo kam na hande mi fini yidugo be dede isin moɗon on kam, bolwe ko bolluɗon fu kadama yiyam, miɗo wolwana dede ɓen lattiɓe abonné en am, laroɓe komi watta e supportuɓe komi watta man bo, e abonuɓe ha channel mai bo wona ɓe pat maɓɓe gertoto be dede komi wolwi man ɗo. ɗum wan be hoore maɗa, to hakkilo maɗa nangi ko mi wi man ɗo, kañum alhamdulillah, to nangayi bo tant pis pour toi. Ngam may ɗo mi waɗu vidéo ɗo mi matini en banni ɗo, mi wolwu na ngam ha mi suna goɗɗo sakiraɓe, mi wi'u en on dede ko woni ɗum gonga on ko mi wi, ha yugo am min, mi anda ha yugo maɗa an, to a yi dede ko mi wi man ɗo ɗum gonga, ɗum non mi yettima, e to a yi ko mi wi man ɗo wona ɗum gonga, ɗon bo e to ko mi wolwi man ɗo wodi mo suni toñi, miɗo toro ɗum yafuye, ta goɗɗo yi'a vidéo am bo wi'a kañum mi ɓaari ko kañum mi wolwanta, wala mo mi ɓaari, mi wi'u en on dede situation je gonan enen fulɓe, mi wolwayi vidéo ɗo ngam ha ngol suna goɗɗo, ko ngam ha ngol toña goɗɗo, e to wodi mo ngol suni ko wima ngol toñake ɗum bo, miɗo toro ɗum yafuye, e to wodi dede kuskure ko bofol mi waɗi ha vidéo lam ɗo, nda numéro jam ɗon ndi WhatsApp je ton les ɗo, numéro ha ngota ma ɗum numéro haka Sénégal, e numéro ha ngota bo ɗum numéro haka Cameroun, on mbawa wolwango migal WhatsApp, ko waɗi wona migal appel, on kollitami dede bofol ngol mi waɗi, ngam wala mo ɓuri sembe waɗugo bofol, to senayam sosai to mi waɗi hunde e wodi komi wofi hatton, goɗɗo e woni mi wimi ko gaɗɗa ɗo, nan non ha no gaɗa, nda ko hanno gaɗa, non mai ɗo kam ɗo fottanayam boɗɗum sakiraɓe. Mais woɓɓe feere bo sei gaɗa ko sakkingo bolleji sera sera, mbi'a na o wini o waɗi kaza, hanko ma holli o yottake kaza,
ko moloto mai pat miɗon nanta kam ka dama yam ɗum banni duniyaru kam woni. On gittama sakiraɓe, ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna, fondateur jeygol pulaku e nanta hala marketing, ɓingel lesdi Cameroon taweteɗo e lesdi Cameroon pour l'instant. Wassalamu alaikum.